ɓeɓen kadi ɓe maaki ko ɓuri hulɓinaade ko ngeyi ko noon ɓe tipporante ɓe maaki kadi wo qur'ana wolaali fii musique fewno harmi eyyi wo musique no dagi musique ey no dagi heɗagol wo onon ɓe jannooɓe fayɓe fof terte fayɓe ɓen ɓe heɗo musique accee ɓe heɗito musique no selli no dagi wo araali ka qur'an araali ka sunna ko harmini musique wal bal nelaaɗo waccii ɓeyngu mum ko ɓe heɗotono musique ko yumma men aicha ɗum ɓuri kanɓe wo yumma men aicha heɗotono musique nelaaɗo weltaniiɓe ɗum wacciriɓe ɗum a siɓɓe ɓen no waawi jiiɓindirde ko kaani ɗum ɗo ko tuundi moolanaa nde ɗan kosan islam ko bewre ni ɗum ɗo ko musique wonaa bewre si neɗɗo naatee ɗum honto fokkiti yo men hino yewti fii musique ko ɗuuɗi wo araali ka qur'ana few si ɓe jabuno wiide araali ka diina ɓuri ko arinaa ka qur'ana tun diina arata diina ara ka sunna kadi kono wiiden ka usulul fiqa ha ɓe faamaali jooni noon ɗon ɓayri en alaa naatude baŋnge ɗum ɗon en faalete ɓe lanndaade tun ɓayɓe dirnii aya suratu lukmana on wo woɓɓe harminooɓe musique wiyooɓe musique no harmita faaɓe ɓen heɗo musique tawanni hey pay koy koye accitee koye taw yamir koye taw haɗu koye nelaaɗo on no maaki muru abna'akum lissolati li sabi'in yamiree ɓiɓɓe mon ɓe ɓe juulusi ɓe heɓii duuɓi jeeɗɗi oɗo no wiide accitee taw yamirɓe taw haɗuɓe o konto fokkentinne julɓe ɓen ɗum ko bone molnaa ɗo jooni lanndo ɗen ɓay ɓe wi'ii suratu luqman aya luqmana wo min annasi man yachtari lahwa alhadihi li yudilla an sabilillah wo on wonaa fii musique oni wolde few wolɗo ɗum wo ko kañum anndi yo wattu hakkil wo yonti wattu hakkil jooni noon lanndo ɗen siɓɓe ɓen kadi haa jooni jawab ko honnum ɓe maaki kamɓe siɓɓe ɓen an qawli saidi bun jubayr on ɗon o wii an abi sahba albicri annahu on samia ibna mas'udi radiallahu anhu wa huwa yus'al an hadihi l aya oɗo wiyonani ibnu mas'ud hino lande fii o aya suratu alluqman wa min annasi man yashtari lahwa alhadihi liyudilla an sabilillahi bigayri ilmin ko honɗum faandaa e o aya yabna mas'ud fa qala ibnu mas'udin alghina'u wallahi alladi la ilaha illa huwa ibnu mas'ud wii ko faandaa ɗo e lahwal hadihi ko musique mi woondiri on mo tawata alaa reweteeɗo ka goonga si wonaa kañum ko musique o woondiri kadi woonore nde hulaayani tugol e mum e jooni noon si goɗɗo goo arii ɓaawo lundani ke en ibnu mas'udu firo mum ngon ɗo o addanaali en sahaabaajo lundiiɗo ibnu mas'udu e nguuɗo e ngooɗo firo en ɗetta e firo makko ngo accen firo sahaabaa ɓen ibnu mas'udu wi'ii wallahi alladi la ilaha gayruhu ma min ayatin nasalat illa wa ana alamu ayna nasalat wa fiman nasalat wa fima nasalat ɓe maaki law alamu ahadan alam minni bi kitabillahi tanaluhu lmataya la ataytuhu ey sahabaa ɓen fof no jooɗi o wii wallahi mi wondiri allah alaa aya qur'ana tippiiɗo sinaa miɗo anndi ko honto o tippi miɗo anndi ko homboni sabu o tippi miɗo anndi ko fii honɗum tippinnoomo si miɗo anndunoo hannde ɓurɗolan anndude qur'ana ka woodi e dow leydi ndin hara puccuno hewtoyamo mi yahayno kono mi anndaaka
album ji wadé cassette ji yalté yeye béré waccé rewbe borti be feña rewbe borti be waccé cigarette waccé doogu waccé fimo be doogu yima dum na cheikh li gadina imam al-ghazali no wala shifadum dari be fi yo berde sellu tun ha mayi imo yano ghazali wi dum na selli ko buru hulbenade ko ngowi wo imam shafi'i be maki kala mo hedata ko music haray mo hulbini wo imam shafi'i maki kala mo hedata ko music haray fi makko no hulbini ajib nangandi dum nangandi ko halaji janini yobe hotu yobe terto ihya ulumi dini on tum be janga ithafu sadatil muttaqina sharhu ihya ulumi dini li zubaydi ben don be adda sharhu jidin harano yaji buri ko be watta tasawwur donko al babul khamis be maki fi mizi kondo joni si en darti beno wen abdullah ibn mas'ud ko dun do kanyu wi imamul bayhaqi ko dun do maki Imam al-Hakim ko dum do fi ko dum won kadi kongol Imam Ibn Jarir al-Tabari wondema al-Murad bi surati Luqman al-Ghina ko music tapata senja kon ko dum woni ko fanda wana hala yubaka no labika hala yubaka kan ko defte jel wonde jangode do har ko di yubba dum to fatul asfal no ni ko ne sima e yi ko yubba dum si a jangi no walori non de la gayna taway no weli ko dum no ben ta sima hala yubba kano ka welira kono si den jangude do ko fatul asfal ma jazari e bannay don ko tapata ko dum si tawi imam ibn jarir ko dum subi wondema aya luqmana ko mise ko ni won para non ikramatu maula ibn abbas ko dum subi sa'id ibn jubair ko dum subi mujahid ko dum subi wa maqhul ko dum subi wa umar ibn shu'aib ko dum subi wa ali ibn nadhim وهو قول امام حسن البصري بيدو فوب بيوي وندما ان المراد بسوره لقمان الغناء كوميزيك نو هارمي جون كون سي بي بي نجابتو دون دو كاني بي واتي دون بي ماكي da si wo lambe tun ko watte ko khalas imam malik si tawibe wadali qabd tay si be ben kadi be famali be jangali murnan imam malik ko ibnul qasim tun e talibabe mabbe ben
filli wondema Imam Malik tamade juude juuli taliba mabbe heddi ben fop ko filli e Imam Malik ko khabbu kay kadi illa ko hanno Imam Malik tama juude juula on say ko Abu Ja'far al-Mansuri ne o piibe ha jungo ngon yewti fi mas'ala talaq mabbe on jonnon bayri ngo ya jungo yewti ke ngo wawata arde ngo tamo ga be sali tamude woto be accitide fo be juuli kala filli do Malik الإرسال في الصلاة في هذا الزمان رآه يصلي هكذا ابن القاسم كدوم في اللي كنو جون دو المهم هاي نلادو نلادو منكم ها منكم كوكو بواديكم كا كوكو بماكيكم انا نجوكتن شداري لوتو لير كوكو بماكيكم نا كوكو بواديكم كي بماكان انتا نجومبو بورينا يو كنجلو بجومبي na ko jeena be acci be jommu no sappo ko ko jeena be acci nyande be feccin ko hombo suusi be nyentinde don ka gollal do joni ko ko be maaki kon ka ko ko be wadi ko joni Imam Malik hey cibe tamali juude be juuli be wadi ka deftere mabbe de be acci windude mo waqta non no sen darke wi gol dun don sella e wi ko sida fala tama sa fala ta tamu wiu atamata kono ta fonnu tamu gol yangal tamu gol dun fotata ko tabite ne laado e ko tabita le ne laado sa fonni dun haray abonni wi no min on yona lan tamu gongol bayri hibe dudi yewtude sifa dun kambe sibbe ben benna don joni min mi do mari hurriya suba gol e mun ko mi fala o we
nekala hurriya subagol ko faala ko mari hurriya ko subagol ko selli ko na ko faala ta ko be yewti kadamal sakitoral e be yewtereji mabbe di be maaki hibe yewta fi qabdu be tidini be fandini hakille wolobe fi qabdu haabe wi he he hari zamanu nela wo hanela do fekkili nela do ha hande dettali be juude mun didi fawi ka hore koppi juuli ha hande wo har si nela do wada ruku ha fekkini be dettaino de do juude didi be wada ne ni ittuba en fami be pisa de ka hakkunde koppi be wada do non ruku wo ko ni nela do juuliri ha fekkini ko dun selli e mabbe wo ko baaw nela do tamugol koppi din fuddi ko jama on janga narten piji di jama on janga ko gonga hi ala ka jangede no fandi itubak sibe dirni dum e nelado be wi ko umar ko zamanu umar arwi yo qabdu wade ala rukbataini e zamanu nelado hari ko wadu dum do ko itubak to wodi tettugol juddeng addaka hakkunde koppi dum no woduno ka bidayatul islam nuskha hay wolu gol ka der julde hari no sel jatto islam atto ka fuddo de islam ka hari julbe ben sino julude ka fuddo de tum hari be nawna na wolu gol hajuji mabbe ka der julde mo jangi ha gayni no dari no wari yoddu de dim mum ko fala ko do la program di mabbe sile salmini be ya bay ko fuddo de ko harmini dum ko jomi me wi joni hafidhu ala salawati was salati al wusta wa qumu lillahi qanitin ko gila do wolu gol e der julde har jonno sen detti ko dagino kom atto harminede en dallinori baawne harmi en pindir ta piji di ittuba ka harino selli joni sen landi ke sibbe ben ko honnum be waawi jaabade e ko tawata imamul bukhari wadi ka defter mabbe as sahih be maaki bab wad'il akuffi ala rukabi fi ruku'i en yi damangal damal hollaygal ko ɗettugol newe ɗen fawa ka hoore koppi ka ruku'u ko ɗum woni ko haani wa qala abu humaydin o wii fi ashabihi wo amkana nnabiyu en yiɗo ɗono dambude nelaɗo abu humaydin o wii nelaɗo on tabintinni yadayhi juuɗe maɓɓe ɗen min rukbataihi ka koppi maɓɓe kaɓe waɗi ɗon ruku'u taw yimma men aicha ɓe maaki si nelaɗo on waɗino ruku'u ɓe feppinayno hoore nden e ɓaawo ngon ha harasa hibbi ndiyanka hakkunde ɓaawo ndiyan ɗan sendoto pecce ɗiɗi yarata ley yarata ɓaawo mo ala ka ñoƴƴiɗe juuɗe no wawi moƴƴinirde ni ruku a wawata ɗum imamu bukhari ɓe soggi sanadu maɓɓe ɓe maaki haddasana abul walid qala haddasana shuba an abi yafur qala samitu mus'abu bun sa'adin يقول صليت الى جنب ابي اوروكو تاكو باب ماكو جولي او وي فتبقت بين كفيا مي وادي ني جودي اند مي بيسيدا كا حكوني كوبي باي مي وادي دوم ثم وضعتها بين فخذي مي وادي دي حكوني كوبي اندي فنهاني ابي تاي مي ريكو ندير بابا نان مي سالميني توم بي حدي مي بيني دوم واتاك اندي اودو وادو دوم دو هاري يوتاك اي ماكو نسخو او نسخو غول داغا غونغول o wi ɗum waɗatake joni o wi ɗum ɓiɗɗo makko wa qala baba o wi ɓiɗɗo on kunna naf'aluhu menen hari meɗen waɗayno ɗum fewdo nelaɗo kono fanu hina anhu men haɗano kadi ɗum wa umirna men yamira an nada'a aydina ala rukabi nemen ɗettata neweɗen men fawa ka hoore koppi ko ɗum men yamira ka sakkitorde nela wi'en ko cintere ɗettande e nder maayo konngudi maɓɓe ɗin
dina kadi ko non goy kadina ci awi tun awola kadi buri ko anduda ko ko bonnata ko ko niwa do non wa ay wasi tawi hara ta fami da yarde yeso hara ko bawon da yarde andi be wi no wodi otoje joni be woni mo'inde be waday premier majjo e mars arrière on fou yeso be banni dina ko kola si neddo on taaka tigiri anada e arrière fika ko premier andi woy arrière ko gayar kono joni be findini ha be watti nabirde arrière yer jono si tay ataaka tigiri auto si tawi ko ya accélérer haawula deburiya accita ambriazon yaha e der mum fewna ko non doginirta si anadi arrière afami ko premier si a accélérer a hoyniti a tammi kedo konton da yarde na si a beydi nyettude ko honto wonda ndarude ko honto wonda yarde e do ya rectifio daroda bay dogirgol bawno satte buri dogirgol yeso neddo no way jangude lebbi jeego fi yarugol yeso feewa o janga hitande fi yo feewnir baa bawela doginirde ya yekito nara bawo dogina a jangay dum ko fando lebbi jeego sa wawiri lebbi jeego yo a jodo nada arier fewta yeso nara retroviseur on fewna lawol be bawo a jangay dum kadi lebbi jeego ara nada arier jodda fewta yeso gollira retroviseur on lawol fewa dum hay ko ngari oto naru ngayinta dum jonnon andi buy kadina fewno do no woni yarde kadina koni no nadu de arier bay deburi e woni ko jangi wawali taw nyodja accelera hawula no ebbitude ndara si goddo ala arde no yaltira ay ko yeso fokkiti o acci tamburi azo nyodda ngal fokkiti rabaw do ko bone mola na do wat nare fatwaji gotum fow do ko bonnata e dina kan hombo andino foti hara kadi sibbe ben hebe fami e ma sha Allah hada huwa sawab e ko dum do ni gonga on ede do tobbe kono hara ya Allah subhanahu wa ta'ala tigiri en fetjata yo beede mojjinan so mojjini hara mojji o beyda labbinde anniyeji di o beyda arkisude en jangu gongo tentini usulul fiqha wa qawaidul usul wa mustalahul hadith ido mo jangal di ko firata qur'an ko firata hadith je den onafi torta ko dum sabu haray ida jogi nete jibe tede kono ala ndiya kono jibirta ala no jibira wallahu ta'ala ala wa alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in fama kana fihi min sawabin fa min Allah وما كان فيه من خطأ فمني ومن الشيطان والله ورسوله منه براء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته